Alla accino ñawlinde. No fanɗi. O yiyay ɓuri ɗum yeeso. Wallahi. Ko ɗum? No fanɗi. Wallahi, min ko maɓɓe to no jiiɓoni o hakkille o faamata. Sista, hannde konto on nayno? Ah, no yaade Aldo, ana mi yaha mi itta souci on seeɗa. Awa sista, naɓora min kadi on ni mi haaju an alaa e gootum. Awa no yaade ɗon taw mi itta souci on, sabu alfingol warde ko minande ko ngayri lam mettutude. Ɓurande no musde lan ɗum ɗo, si mi yaha ton haray moƴƴa. Jooni a mayi sista, parce que min ni mi haaju an alaa e gootum. Ok, jooni mi noddete. Ɗum ɗo a anni lan. So min ni ɗum ɗo a anni lan. Hare mi fini. Ɗo. Patron Mousse. Tigi no metti sifaade. Won ɗum mawɗo e Allah kan si yangodi. Ɗum haray woodi no anndinaaɓe gore. Yangodiral ngal. Si neeɓi, hakkil buy ɓeydoto. O debbo mon ko yi'e ɗon. O hootuba, o yohonto. O nganndaaka. Mais ko wontiri yo e nder aduna o. Ɗum ko ko jokki, jokki mo ga, jokke mo. Si on faala, waale ɗaango. Golle kadi ko waɗi ko, o arte kadi haa o tawtay. Ɗum kadi neeɓa. Ko noon ɗum ɗon woni. Nan. Min ɗum ɗo anni lan. Parce que min sago an so woole ɗum ɗo. Hare maa ko tawde am. Parce que koko woni wiide ni no o woole, o jurgi kadi ɗum an to. Lekki ko mo waɗi kon. Ko ɗum radi mo ɗo. Ko ɗum kadi jokkata mo. So yehi toon sofini mo, o arte noon o haala. So o haali, on annday, on fof en annday. O artata, on no mari ko yaa, o artata. Haa ngal ɗo fuɗɗi ƴawde, o artata. Patron Mousse, min mi wutaaki gollal men ngol. Pellet Allah ko seede. Si mi waɗi tun, o tigi e. Si min ɗum ɗo anndaa lan, hare mi fini. Waale suddu ɗon, ñaamon ko faalɗon, itte ɓernde mon. No gasa, ɓaare ko oɗo tumarɗon ɓe ngu no satti seeɗa jemmaaje ɗen. Ɗaanagol kañum tun hara no yiltondira e danki kin alaa ko sudda ɗum. Muññe. Ngal muñal mon ɗum yaawa, ɗum yaawa, are jooni. Nani? Ella, la. Jooni mi jonni Allah. Awa. Si ko noon ko ane ɗum ɗo a nila nder suudu, a nani? A nani fini. Mais, ça va aller. Mais min ɗo mi alaa hulde quand même. Miɗo ga. Min mi alaa hulde. Miɗo ga. Ok. Awa. Ella la. Y a pas de problème. Yalla moƴƴinani. Ma yitton koƴe ka. Oh, ma waɗ. Ma yitton koƴe. An rek. Problème ka. Ɗo ngaray ɗo. Goto non kadi. Landi ma say ko a fof ma ne sa ya sanzita. Fiyon no. Mono ɗaɓɓude beppeeri gorko si fotti e ma yilto. Min sa haalni lan ɗo a yiya lan jooni. Ila suusi lan wolande kan haala. Ko ɗum waɗi? Ne. Mi happi, ko ɗum waɗi? Ko jokkuɗa? Ah. Ko jokkuɗa? Ah, ko ɓe janni. Awa siɗa nande beppeeri gorko sa fotti o yilto. Kono ko mi wonɗa andi bébé miɗo yiɗuma mi jokkata goto sina jakkaɗa andi ko an yo somodi. Ha? Ne. Habbi, habbi, acci, acci, fiyalla. Ko soɓɓe ga ko sama kala wonɗa, wonɗan ɗum ɗon. Bébé, ta tewto. Lemnene, on andi ɗi? Ta tewto. Oh, oh. En fotti he, en fotti, pus darnan ma haala ma. Abbo non mi haalna ma. Andi feetuɓe gono ton. He, wonda ine feetuɗo min he. O feeta, habbi. Acciti oto, fiyalla mo wona hoore. Andi, he ka. Andi fotte jama pusol goto darnali ma. Ayo, darni ma, inna ma ko feetuɗo. Min ko mi feetuɗo. Ko hande hewtan ma innugo mo ko feetuɗo. Ko hande hewtan ma innugo mo ko feetuɗo. Ko hande, hande ta ko feetuɗo. Oh, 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 ko feetuɗo. Ne, gorko beppeeri yaade. Ne, ne, ne. Ne, beppeeri yaade. Ah, ala. Ne, gorko si woni beppeeri. So woni beppeeri, koni ɓe kiirita juɗɗo ɓe jooɗo, ɓe jooɗo. Mais non, mi hawjanama. Ñande mi teppere o taw ko tambugal amen mi hela e ngala mi tambinama. Koni ɓe sorɗo ɓe ukkindira juɗɓe sikka ɓe andi ko ma hakkilo. Ko en ɗo sonkayno. Ko waɗi wata tawa wandira seedaare moƴƴiri si Allah. Mi hawjanama si Allah lando. Merci beaucoup. wowliran ma noon. Min si tawi woni a jaɓanay lan, hiltitono ka mawdi ma. Si yon ɗum sa nani jiwo, ko ka dewgal. Est-ce que oɗa faamude? Yo Allah dandan découragugol ma ya iwu ka dewgal ma. Min kam mi jooɗi ɗo hannde. Miɗo niisiti ko hanno mi jaɓa jombeede law. A faamude? Debbo heɓi respect wo ka dewgal ma. Hannde ko mi jooɗi ɗo miɗo faala dewgal haa miɗo jiɗi annde ko mi jera. Kono ko honno watte? Sa amaali fewndo ka kellanaɗaa ɗon. Anni acce haa kelle hedda ama. Haray ko fussi noon. Donc min ko mi jeejatama ko ya wattan hila. Waɗa aduna ma on doy. Aduna ko doy. Aduna ñande wo ñande aduna ko payko. Ñande fini weetu wo ko yimɓe ɓen nawyata. Ko yimɓe ɓen mayata. Aduna nawyata. Si a jaɓani lan keltito ka dewgal ma. Ande tawa tango. Andi ko piiji ko mi jarayno. Ko mbonno woltano inde an Guinée e Ghana. Ala. Hande sa yi miɗo jooɗi. Min e tiggare an ko juula janga tun. Miɗa andi ko waɗi ɗum. Ko ɓay mi ndaari mi tawi aduna gasata. Tawi aduna gasata. Mi jeejima no julɗo jeejirte. Hintito ka dewgal ma. A yahay noon hayloɗa jinda haa ronka. A heɓata wi o woma ya iw ka dewgal ma sina gaño ma. Kala mo wiɗa wolanima kankari iw ka dewgal ma andon ɗo moyɗama. Mi nani mi jaɓi. On sa jaɓani la waɗu ɗum. Mi nani mi jaɓi. Ella ala e mum. Ko an kadi wonno la wiide. Kota mi jaɓu wonde ka dewgal. Tawi noon a yiltike kadi a tawi ko ɓurma ɓuri lam moƴƴande ko mi woti ka dewgal am. Mi nani mi jaɓi mi hoota. Ko a woni e fof. Ko an innunoɗo mi iwu toon. Ko an kadi inni mi hootu. Mi annda ko on ɗum waɗi. Si yiltuɗa ɓernde ma nde wiɗa e mi hootu toon. Joni mi nani mi jaɓi en famodiri. Mi hoota. Ɓay mi woni ha mi ndaari mi tawi aduna gasata. Donc noon an kay noon a yahay sa jaɓanali lan ɗo a yahay hayloyde ha arta tawa aduna gasata ara wiya mi wowlanema. Nani? Mi nani ella ala. Koye gooto. Awa. Sallah jaɓi. Jarama. Jarama, buy jarama. Ah, sende kadi. Ko ni quoi, wallahi. Oh. Vraiment. Eh, quand même, ça va, ka? Ça va, ça va, mais, Hakkunde ɗo e ɗo, wallahi, mi falte 50 minutes e sa mi ara e ɗo, mais a yii situation mi no woniri noon. Min kala hukkondira e kam mi woni to. C'est pas du tout. Famille o, non. Wallahi. Problème famille. Kala explique ɗuma. Kala explique ɗum problème famille makko, a inde kanko ɓuri quoi. Ɓe haɓɓitimi joom bay deuxième femme. A yii deuxième femme. Situation. Min noon, c'est que min e ɓe ngam meɗen feppi. Non, andi, ɓe wi debbo ko debbo pirte, mais Allah haalondire debbo piyo. Rewɓe goo to ɓe piyata de. Ɓe piyata, ko ɓe lorru. Debbo ko debbo pirte. Woɓɓe goo ɓe piyata, parce que min, kam heɓi kon ɗo, mi yanoki, mi heɓay ɗum ɗo. Parce que Oh, andi ɗo, fayda, ɗum tigi meri landagol ma ɗum. Presque, parce que andi, ɗawata wonde kawtal ɗo, ɗum wona quelque temps ɗo, mi yaali ɓe nguma. Ɓe mi anda ko ɗum waɗi. Mi anda o voyage, a yewta Allah kadi e fuy. Voilà. Ɗon ka de mi lando quoi. So tawi o nawnu, est-ce que on ɗum? Parce que mi ɗon ɗo situation ko no feɓide ɗo ko, ça ne va pas. Minute e sahi ɗo maƴƴi ɗon sonki. Ha? Woni ɗo mi yaali mo, il faut que mi ara mi ƴetta information ma walla mi won ɗo. Andi ɗo? Andi karma ko ɓenno ga? Karma ko. Merci. Maɓɓe en kolma to. Ɗe o programme ɗo, andi ko min maƴƴude ga? Ouais, ouais. Ɗe balɗe ɓe ndarno, ɓe ndarti programme ɗiɗi fof ɓe inni. Ɓe no woni ko min waɗi, no woni ko min waɗi Allah. A faami? Min ni mi explique min ko mi waɗi kon. Parce que andi debbo ko debbo pirte. Mi jombuno rewɓe tato mi fottindinalɓe. Mi yiɗi o ara noon kanko mo monde mum on ɗo. Oustaz men ɗum wattake. Sa jombi rewɓe, a fottindine ɓe woni ma ɗum. Sariya on, ɗum waɗnaki min mi woli. Kanko noon o jaɓali wolde ko waɗi kon. Oustaz ɓe natani tindore nder ga fi waɗigol goɗɗum. O doggi o yahi. Ni min mi jokkititamo. O waɗi hoore makko. Tant que o ara, tant que o wolali, min mi wata wonde ɗum. Parce que joni, Ousma, kama koye golli, ɓe andi problème on koye makko woni. Kono noon fof wadde men, kono sa yima alama yiɗe ni, ni, ni. O yahi, mi anda ɗum ko makko, o yaari siko makko, mi anda programme makko. Chef de cabinet, acci. Andi. Problème on sikki. Wonɗen yangade ɗo dogen mbimbi e kikiɗe. Na ko fi yo arrange o. Yo arrange o. Mais ko kanko no ɓawo jaɓaade o préféré doggol. Yo doggu. Ko ngaddan en suudu. Na fi yo, ayo makki majjugol. Ah. Kono